لا خير جم كي على في كثير كو هيبي من نجواهم اديو جمد كم اديو بي يم اديو بي كو هيبي اديو جدي وداك برك إلا نون من أمر بصدقة أو معروف سو وانا نون ديو بنغاندو دا إنن ديو إنن جميري يو صدق ودي أو معروف ولا إنن ديو يو مجيري ودي أو إصلاح بين الناس ولا إنن ديو كاري إكاري نكبي مبنتسينم kari e kari ne kabi baden fere be ndutundira kari jom suudum ko ciutiro mbade fere ngastiran ngon deewde ne mudi eden jidi maade juma eden de kari e kari ne desndira eden de kari niidi kari ne jaba dum eden de kari habe baam mum eden de kari habe yum mum eden de dum foni mudi kono deeyo won ada ka barka ومن يفعل ذلك كلام وادي ديه دو غدي كوينو ديه ان يمري موجيري ديه ان يمري فيوند حقوني يمبي الله بي ابتغاء وادي ان تنكو دابودي مرضات الله ولي الله هاي هونو وادي ام سوانا ها ولا الله فسوف نوتيه الله وي اودو ما من جوبدوم اجران جوبدي عزيمن مونتي ومن يشاقق الرسول كلام لورو ديري ان لا الله من بعد تشغال ما تبين له الهدى تشغال ني فني ني مو بيوال ويتبع اوروي غير سبيل المؤمنين توانا لاول جولبه وروي لاول غول اويلا الله وي نوليه من بدامو كو غوندي دو ماتا ولا كو دابي وندودي كو min dewnamo e mo rewi o tawi tan dewda tan ko banande Allah wi jiddu dum nu wallihi ma tawalla nu wallihi min badamo o wanda ma tawalla ko yidi wondude ko tawde ko seydade min dabata ni ma tawalla min ad-dalali tawde ko majjere bi an khalli baynahu wa bayna fi dunya hakkude makko e majjere de min goppita be o rewa hen ونسله منا نمو جهنم جيغول ويتيني او سوماتو وساعات بني نون مسير رتور تاو دو جهنم سبو ان الله الله لا يغفر ويا فتا ان يشرك به دي اورندينتي امكو دي رندينتي امكو وجباتا على ريوا جالان ها مايا قالا ويغفر وما يافون ما دون ذلك كو وانا ريود جالان ها مايا كلا بكان ما باودا وادي تاو دو وانا ريود جالان الله وين يافو لمن يشاء ما ولا mo wela ke wa ban yushrik billahi kalamurindine allah ko wana allah faqad dalla on kam majji dalalan majjere baidan wudde gonga in yaduuna kambe heferebe bende wani min dunihi ko wana allah illa inasan so wana jalangeji debbi debbi ko wena lata en uzza en manata en allah wi wa in yaduuna bende wani kay illa saydan so wana saydane maridan mo ganda ko chandalo la anahu allah allah kay hudimu kodinimo yurmede mum wa qala shaytan hin iblisa o wi allah da attakhidanna minni mi wondi mami jogi tan horam min ibadika e jiya ma nasiban gadal mafudan parlangal mami notube be doftobi iblis wi non mami wi be ngare doftede kam wala udillanahum mi wodi minni mami majjibbe ga gonga wala umanniyanahum mi wondi mami wonnube mi weddo e berde mabbe mi wi on yutat balde mi weddo e berde mabbe ummital ala mi weddo e berde mabbe kasbore ala mami hokkube wo mami wonnube ngodela wana wonde ngodela mami wonnube wala wala amurannahum alla nala iblis wi mi wondi mami yamir leñol jiyabe mabbe an allah mami yamirde hol ko jemirtumibe fala yu batti kunna yebe taj adanal an amin nuppi nemaraaji mi yebe njel nemaruuji dembe ko jalangeji njey am wiibe non wala amurannahum wallahi mami yamirbe hol ko jemirtumibe mami wiibe fal yu ghayyiruna yebe fal yu ghayyiruna yebe mbaylu khalqallahi tago allah ko allah dangnuno yebe karmin ko allah harmino yebe dangmu mami wi non ko wadani wadide warada annahum tis'amiatin wa tis'atun wa tis'una min kulli alfin
kobi ma o jogito na nasiban mafrudan ijiabe mabbe an Allah na mi jogito hen gedal ngal nganda ko parla ngal ngal don den don jiabe be o wi be yawmal qiyamati na rasul sallallahu alaihi wa sallam o wi ñande yawmal qiyamati na ujunere fof temedde jeenayo e chapande jeenayo ben ko rewnobe ibilis ko jeengol pay goto fay tela fay aljanna ha yibbe fo ngas lima fil hadith be bi rasul sallallahu alaihi wasallam dum hawna anela du mama antum fi man siwakum onon be do julbe on bayani e be gonani onon illa ka shi'ratil bayda'i fi thawl so wana lebel denewel no waye ngari baleri kurumni non badon julbe baye heferebe to bangi kewal kono lebol danwol gotol e der lebi baleji ngari no bayni non julbe may famdude julbe pamdi fe heddi julbe ko modi sondo en kono pam kewal ko modi sondo non sabu wa waradaka di joli anna yawmal qiyamati yaqulu allah li adam allah nyane daranga wi adam ukhruj min zurriyatika yo war ko njaltinda e lenol mangol bu isan naru jeyngol hankandi nelama koy fa yaqulu ya rabbi wa ma bu isan naru kanko adam o wi bab allah hol ko jeyngol nela e dum fa gal fa yaqulu allah taala allah wi mu ukhruj min kulli alf tis min kulli alf tis amiatin wa tis atin wa tis ina kala he ujunere ittu temedde jeenayo e chapande jeenayo e jeenayo ben pay ko jeyngol fa inda zalika tashibul adfal min shiddati lawli so wi non tan chocolon mbada lebi deneji woni yawman yasiyaman yaj'alul wildana siban on yala maro iblis wi non non ko wi ko o wadi wa min zalika ene hen kadi taghyiru sifati nabiyina alwaqi'i min alyahudi wan nasara ay dum do ko iblis wi wande ma yamir himbe be yo baylu tago allah ene hen ko ganduda sifaji annabi o gonde tawreta yahudi en ko be bayli an nasara en sifaji annabi gonnodo linjira be bayli wa taghayyuru kutubihim e baylu gol defte mabbe wa min zalika ene ko iblis wi ko kadi taghyirul jismi waydu de bandum awayran nedda ne bawli kurum tan patton jonjon tan do bidi abdul njay do tan wajj tan alla ne bawlin ma biya ana bawlata alla baba tagde ko an mawi tagde codo ya khesal top zel akanya emos movat le coda dum bada e banduma eskalay dum buri yawde wajjinti coda dum bada e banduma belada wajj bol bodowol sa banki tan de bawlan de ga wajjan afenat taccu tan bawlala ko bandantuma mo man bolen ngol dirini Allah wadi be non ande bawul tan ko bandantuma ene hen taghyiru jibbil wasmi ko wayno sokade embe tuppade biida kadi Allah wawa bawlinde tondu an wawi bawlinde njaha bawlina ya wa taghyiru ash-shi'ri bil wasl non ne kay lebi ma Allah rokkali ma juudi biya a way sayo Allah rokkata kam lebi juudi njaha codo ya bitik temen nay coda kerli bada e nopi ma mbada e hore ma betene ene yurto biya de nemtina madamebe lima fil hadisi nelada Allah o wi la'ana Allahu al-washimata wal mustawsimata Allah day hudi tuppido e tuppudo fof jom lelno wo tuppa o Allah hudi on lelido tuppi o Allah hudi dum wal wasilata wal mustawsilata Allah hudi codo kerli gorko codo do kerli totti debbo mum yofu yo moroyo Allah hudi on gorko debbo codo kerli wade sukunu mum Allah hudi dum debbo mordo mo Allah hudi dum mordo e morado e codo do fu Allah hudi tenela Allah wi non ko jaba sa iti temedi asodi kerna totti debbo yo nyant yo wadimbal jabot nganda hoyi iblis ayante mum annen
wa man yattakhidhi saydana waliyan kala mo jogiti saydane ko doftotodo dum min dunillahi ko wana Allah a jaggi saydana do dofto ngoppa Allah o de fa gar khasira perti khusranan perte mubinan pen sabu yaiduhum saydane o fodanta yimbe be ko on juutat balde de wo yumannihim o ma wonnabe ko jiddon fo mo an kep o ma halanabe ummital ala o ma halanabe jogdi ala fa ma yaiduhum shaydanu saydane fodanani yimbe illa ghururan so wana komte ulaika edo wadbe de gede rewbe iblis ko wi ko be ma waahum tappata man jahannamu ko jeygol iblisa wallahi iblis ko jonta iblis wallahi ko jonta ne Allah wi mo yo sujjan baba adama o sali Allah haali ko haali ko ha gasi wi yaltu biro jamdi mum yaltu wala maya o wi ay wasa min won ko yinni hal anzirni day mo bisanta ha darga tan muni na Allah yala yi waddi se mbodo ay muni de wonon kam ankanti ila nafkhatil ula kham ah bimi kam innaka minal munzirin ila yawmi waqti ma'lumikum donc am mo ñeeni mo du kon su benni don ala hen ka ma yo o wi wadde no min on ko jinni hal alya o wi la ahtadi kan zurriyatahu tawde ko ni badda ay o ko jibini ko mami jawlo hen ko belami ko belami ha heewa bele min yanta am min nadde jeyngul alya min yamiriya ni ayyan o wadi tereji bal yimbe bada tarna basuji yew godol ngoy woddude ni yew jamaano e ballaati wop era allo kubar yib fof ene kedi hay goto yaata te yobe taaki yew so takusal yori 3h mbiya yonne de ya gila tardani njaha ndanga biye itta karima nata Allah yida annabi Allah yida juula takusan tawma to na juulani futro tawma to na juulani te biida ka juulda fena an wana juuldo ka juuldo wana juuldo ka juuldo an faami yew jamaana na ay haa to yobe taaki forso ala ko Allah ko bartan ar do garaado yurno ar fi karo suuji ko mataato iblis cher ko gojonta de Allah de wallimu ah iblis kay Allah walli dum tigrik ah kumbal wada nyalla amde ha biya cebet wala yummirade seitane murno gudel mum wi hande koy ma Allah yafo Allah jogo yafade watte Allah yafata ko mo cekke jogertan an hol yi no ko Allah yafo ma hande de ha Allah yafo ma ni atay Allah ka yafo ko mata ya ajati kursa ma habbe gudel ada weddi ci cagal Allah hande koy ma Allah yafo bi Allah jogo yafade yi Allah ka yafo ko te bu pergiti wana kay te teedo kay ala teedo kay gañorta pergitido non Allah ne wa yafade fami do de bismillah iblis ko jonta do non al um wadi non ko wi wa ko dum wadi ko en way wont ko hala wonde nyande yawmal qiyamati kala ujunere neddo goto nata dal janna en way wont ciar kala ujunere goto nata dal janna ko wiobe ko julbe ngana julbe wana ko wer ko julbe fo woni julbe ene hen julbe yulbe ene hen nafiqebe ko woni julbe ko chatta set kina hewan wana ko tukara ditire leydi ko fo woni julbe yewbe ngoda ko ene badata ko non ala do dine dere mum en ala hunde so tawi ko bonna dum tan jonjoni bonna on kay gam a bima ada birdi jonjol lazima gayni tan fijirde nan da wada tan ada damini chabande nay tan e sa tawi ami tan jom nyande ndi biam o suddete de o ari o lengi tan ad dami desa tan bonni han ko bandoda ko fof yando ga wada jundo ko say jonjon tan dengelel jonjon tan lazim on salatul fatiha ak gayni am morli kursel dengelel tan afayito ka ngar an ga wana jul jonjon tan a juli ada heppa gaynata tere hande ko kamaraabe hoode baddata bal atana fayito yaa wana jul ka say say cham ya bonni ko boy jul do bonni ko boy gilaade julaade mi don balona ko binatirta gilaade jula yusuf dur nana fiji hande aren danyal salano hande ko yusuf dur fijata to yene yittu ju najji kam nato ya ada heppa ko gaynata julti walla modu lo cekke jogo lo saka modu mu ha
kaka nga wani ko yer juddo ko dum woni ko wana bum dum hewan hewan fe ulaika be kay ma awahum jahannam na be kay tapparde mon ko jeyngol tan aha be kay ko jeyngol tan pay na ya ne la na bana famdude ni ala na poti e de ujunere en ujuna en kala aduna fof pola andi ko be ngonno juddo ciar ha tay ga wi ga yi isruna sabiruna yaglibu mete yimbe noga sa bay temedi do ko yimbe noga tibbe de ha ko andi ya boy ndi julbe puddi loode ko fi no wi ala ana khafa fallawde wat temedere fo temedi ujuna fo ujuna joni kala ujunaaje sappo kefer mbaawi temedi ujuna julbe non yeb yo Senegal 95% ko julbe chapande jeena e njoy ko julbe e der Senegal yobbe ko julbe njoy be ngoni hefere yo joni dendangal l'islam fo ala Senegal kambe ndi ya andi ka be koy andi julbe koy kala ko wete l'islam ala Senegal ant hay wana nyaawori mum wana kettu mum wana korti mum kala ko julbe badano en badadi non kottir sen en kodirani non en nyaamirani non en desirani non en ala fo ko badde kala ko yowite l'islam en badadi sana na jamaajin kala yimbe nanti gasi allo ko tan kala yimbe daanaade gasi ko nayi wu wana nela non wi no wana yusu dino adu non gasa maayi jamaaji dini bi pip kon hay gorala to ko fitu ko wana yimbe ngonto wana yimbe ala ko kewal tan mumitiri naam kewal mumitiri woni der jamaaji ala ko wonto naam yaa doole jamaaro pi galwaade wada ko mela ko fust deb manan wada ko mela bi enan wada ko mela ala woni jama ko batta ton art naam hor jul hor ban keber pofta naam rabu ko be tampini yobe matan ayida hay goto fina ayida hay goto tina ala der jamaade jul ala jabanen jul ulaika be kay ma waum tapodum jahannam aha be kay jahannam tan pay ay so njuli ay so kori ay dar wala yajiduna be nanyata ana ga jahannam mahisan ko wete bapporgal wallazina amanu ben be nganda ene gongni ni allah wa amilus salih nuti ngolli golle modde allah be kam sanudkhiluhum be kam min nanu be jannatin gese tajride ene ndoga min tadalis wala naru chali se be nati dun khalidina fiha ke be nyawana be chasal po abadan ha cey ala do haadi be jaltata wa adallahi haqqan fodore allah de fodani julbe ko fodore gonga wa man asdagu ala buddo gongdude min allah allah kilan wiande ko allah wi allah so haali hunde gongda de mato buddo mo gongdude woti ha ay garo o jippi ko ne julbe heferebe ne basondira be ne biye minen kay ko minen kande aljanna be biya ala minen kay ko minen kande aljanna Allah wi laysa bi amaniyikum na ala koy onon julbe be wiobe non be wana ngode laaji mon wana ko ngode don ko wana dum wanata wala amaniyi wana ngode la ahlil kitabi yahudi en kobe bal bil amali salih wana minen ko aljanna min pay wala minen ko aljanna min pay ala golla ko mojjita a golla ko mojjita ah sa golli ko mojj aljanna paada sa golla non jeygol paada gas goddumal hay hud man ya'mal su'an allawi kalama golli ko boni zabihi yobe dum gasi kalama golli ko bontan yobe wala jid lahu odanyata wanande mo min dunillahi ko wana allah waliyan mo en reena wala nasiran wana mo en hada allawi wa man ya'mal kalama golli hunde min salihati to golle majje kalama golli ko mojji ta anani min zakarin foti ko gorko nde o gollata nde aw unza foti ko debbo nde o gollata nde nde o gollata nde wo mu'minun taw ko juldo wonno allawi fo ulai kay yadkhuluna aljannat ah ngolda ko mojji ka gorko ka juldo ngolda ko mojji ka debbo kono ka juldo allahi ko be naata aljanna a golli ko mojji kono a wana juldo ala hen ka juldo a gollata ko mojji ala hen ko golludo ko mojji taw ko juldo famide ko sar wa man ya'mal min as-salihat kala mo golli huude e gede mojji min zakarin foti ko gorko aw unsa walla ko debbo de o gollane wu mu'min ko juldo fa ulaika be ka yadkhuluna al-jannata be ngon naato be al-janna allawi wala yuzlamuna be ngustantake anani de nakiran fodde garawil tamoro be tognataake allah tognata
wa man ahsanu dinan ala burdo mujjude dine mimman aslama e on jebbildo wajhahu yesa mum lillahi allah tan wa huwa muhsinun tawakkadu umu mujjini umu wotidini allah wa tabaa umu rebi millata dine ibrahima baba de ibrahima hanifan umu oni gaga dine fewde dine pocido wa takadha allah sabu allah jogitima ibrahima ibrahima kay khalilan wa sahid mudum ko gido mum wa lillahi ko allah tan jey ma fi samawati ko woni asamanuji wa ma fil ardi ko woni leydi milkan wa khalqan wa abidan ko jeyal mako ko tago mako e wa ko maccube mako kanko allah jey wa kana allah sayarani allah bi kulli shay'in kalahunde yo hunde muhidan ko piltido hen gandal to bangi hatta wa yastaftunaka e be caggitoma anelaado allah finnisa'i to bangi ndunu rewbe ebe namdoma kul wiibe allah yuftikum allah de sagitta on fi hinna rewbe wa ma yutla e ko jogori jangede alaykum mon fil kitab e der qur'ana ma allah sagitta on du ma allah sagidon afami don de nonne Allah ene saggita on kadi fi yatama e alyatimebe annisa arewbe Allah tino ben la tuuna hunna be on tottataano dumen ma kutiba ko farlanano la hunna wanandebe to bangge ko farlanano be donu on tottataabe Allah wina hala non tottebe te watar gabuna on jida odon ngani an tanki hu hunna ne deso tonbe debbo wana chofdo wana e gallema chaloda o rese ha o rese bele keba walla ha o maayo keba ndonu makko kada mo resede a resataamo a jabata ka do rese biya purade makko maayo de bangi god ala o wana do pour so maayi ndonaamo allah sagginma allah wi ena saggito on allah taf'alu zalika waton baddu wara badde dum de nan wal mustada'afina Allah ene saggita on ebe ganduda ko lonabe cukolon minal wildani to bangi boyuji cukolon odon kadanno dum en miras Allah ene saggita on yo on tottube hakkeji man wa anta qumu lil yatama bil qist Allah ene yamiro on yo on darono al yatimebe e nun dal to bangi donu e to bangi tenge wa ma taf'alu min khairin kala ko bawdon wadde e majjere fa inna allaha alla kana latima bihi mum adiman andi fayujazikum bihi kanko woni jobo won.